gadi ya waka yarnede kay mi anda ko honto o kadi o kay joni yalta wede dum mo yalta e ga nyani be sigari be control pore mara be jogi namo kadi do ha nyari di gara kadi ko ko hapo ko gay dum na tay dum man mo yidi saladi kono jaba ta yar mo banana aja. Ini kilo mangki juga saya tahu. Ai. Hari hemang gue kimbendi no. Awal lo paham cara yang gong. Assalamualaikum. Assalamualaikum Bobang. Waalaikumsalam. Nenong foyali. Assalamualaikum Bobang. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nenong foyali. Tantung alhamdulillah. Ah, idong ejang. Marliatu mi jawni moyo to do nani. Maria dombo. Kaynguma mi jawni moyo to. Be ngamo mi anda fi mun nene. Me wayla jomma ndaro ngandi Allah. Ne hakkunde mon Allah ngandano mi wondiri ngandano mi fewndodi jamano lan ton jommano lan andina lan jetto mo kay ambar ko ngoto ngandano mi wondiri gas tay ko mi bakido sigo e suudo mi woni sigo yasi mon e walde awɗo de mi alani yongol mi alani yongol la min de ɗum ɗo mi wakkilaki nene so waɗi min de ɗum ɗo mi wakkilaki yo ardi ɗo yo yadde soto jomo ardi jom ɓayo min mi anda fi ɗum ɗo mi andal ma ɗo andano mi fewndori ga Allah la joje bay bala ko mi wawi mi dum ko non wandi ko don do ko wona ko dum manni on mabbe joni on o jegi ni dum je taydu wado so yimi wadali pere hadi mi wadali pere hadi jabana nene ha hande mi yeddali pemma ta yedda Allah la joni mi jeji ma yalla wadu barke ma boba mo bengo ma no yawde bay mi woli yami ronki yara jabali mi jombani ma bigge bappa ma en kaw ma en fi Allah la ma yara mi yali tanira mi jombani ma jola bado marliyatu ene Allah la bay mi ala ko mi wawi joni Allah la wadi dum sala jabi Allahumma amin kono fi yeso nene wota wadirni wota jabu wota tinni goddo yo wadi dum do moƴƴa on andano mi woni riga mi waɗa ɓeero ko mi wawi ko mi wata waɗande ko mi ala kon mi waɗa ɓeero ko mi wawi ko mi watta ko mi wala feere kon mi waɗa ɓeero ko mi wawi kon sella jabi allo modi gonga min simen am fe ɗum ɗo jakini lam joni maɓɓe joni mi anda ko no ɓe ɗumannorta ɓe daara ɗum gamɓe on tinno ɗumannade ɓe yewna e noddugo ɗum ko ɓe ti
main di kali mon. Nenang Aisyah yang hari dia aja. Before aja. Ano, bapak ngaliu ko, hari kami aja. Gerang ini hotak gerang. Roh juga ya, suruh. Mau di gerang. Mau aja, Gerang fokus tu.